Gunas ko wuram. Gunas ko wuram kono ko Sinthiane Cheikh Sirajuddin ko o woni perro Fouta Sinthiou e Madina. Mbimi nuruma yeynima e nder wuro Madina. Saktima ha naftori ɗum jokline e diine. Ganduɗo e mbo anda fof naftorima barka Cheikh Sirajuddin. Wuro Madina yetti Allah hamdininde jaɓɓi Cheikh Sirajuddin. Kamayo hewngu tufle kono ƴeŋirde ko wotere. Ƴeŋtowo fof ƴeŋtirgal mum koto Rasulullahi. Seremɓe ma fof jaɓanima koɓe desnanoɓe ƴettiɓe tottima. Dole ma e sembe ma a totti o diine. Ƴewanam nde lulde daka no foti jaɓɓoto e yimɓe. Ɗo noddinali ceekata weeyoji. Ɗo salatul fatiha lomti caleje. Balɗe 10 ko e nder nde ladde. Ceerno Cheikh Sirajuddin. Min jetti Allah nde pawɗa e ngal dental e juuɗe Ceerno Ahmada Tidiane. O nde ko kumnuɗo on aadi. Ceerno Cheikh Sirajuddin. Min jetti Allah nde kalfinɗa ngal dental Ceerno Ahmada Tidiane. O nde ko kumnuɗo on aadi. Ngati o sakti o ƴelliti o diine. Ɗumin miijanoki ma darna jamaji saka en wirde lawol Tidiane. Eske ɗum ko dokkal Ceerno Ahmada Tidiane. Serani ene hawi mi jikkuji Ceerno Tidiane. Sallahu kaadona Rasulullahi. Min ɓeydima yananede dokkal ngal Allah rokkuma ko e ñalawma o julde taske. Hol fof ko huccina e Ceerno Ahmada Tidiane. Min jiyani baɗaɗo ɗum so wona ɗo Rasulullahi. Ko ɗum de artira e Ceerno Ahmada Tidiane. Ɓeydaki so wona nandidindema e felo Rasulullahi. Wadde mi ɗaɓɓani goɗɗo ɓawa nde Allah waɗi kam jiɗɗo Ceerno Ahmada Tidiane. Mi ñaguima Wahidun Jabbaru yo jurnanam gurnam Ceerno Ahmada Tidiane. O ɓooya naftude leñol Rasulullahi. Ya barke Ceerno Cheikh Sirajuddin cincuɗo wuro Madina. Mansour Diallo ñande 26 lewru yarkoma hitande 2024.